Eɗen njokkiro ɗo gartal Suleymaani Buulo. Suleymaani Buulo noon ko ɓii Buulo Yero, joom wuro Ceenel Buuji, mbiyenooɗo yooliima ene maayi e nder njoolaw o. Nde Allah danndii mo, o maayaani, o daɗi. Jooni noon ngartaten ko e gartal makko e wuro maɓɓe. Waɗi sahaa eɓe ngotto ɗo galle Buulo Yero ɗo, cukalel dewel ina yaara e duuɓi 2. Ngel ñalli fettude galle o. So pettirɗe kettaama e juuɗe maggel tan, ngel woya. E ɗeen balɗe kadi, sukaaɓe galle ɓe ñallata fijirde ko jaɓɓugol hoɓɓe e salmotirde. Buulo yii ko taaniraaɓe mum ɓe pijirta ko. O wi, "Ceerno Hammadi, onon dey ko on joomen binndi en. Hol ko mbiɗon e ko ɓe sukaaɓe pijirta ko?" Hammadi wi, "Min noon, alaa ko nganndumi to bannge ɗiɗo teskuyaaji." Buulo Yero wi, "Minen, joomen gannde teskude, min pirtata ɗee ɗo maale fof ko hoɓɓe. A yiya ɗe balɗe garooje ɗo, galle o heewat hoɓɓe. Mi anndaa ko addata ɓe, kono ɓe ngarat." E ɓe nde ɗo yeewtere tan, haa bileejo gooto ina wiyee Saasi ari e maɓɓe. Yimɓe ɓe ina kuli mbo. Nde wonnoo omo tiima, omo sifo yimɓe. Te ko wiima heen fof ko noon woniri. O ndaari Hammadi. O wi, "O ceerno bonɗo mbaadi mo hono ko yaaccude ko joom arsuko mawɗo. Ɗum ne, ngeɗu makko ari haa e ceɓi peɗeeli makko." Ɓe ngoni e jalde. Buulo Yero ina jogii ɓiɗɗo debbo ina wiyee Kummba. Dewgal mum ina haaƴi. O noddi Saasi yo ar tiimana mo. Saasi ari, fitti leydi, toɓɓi toɓɓe mum haa gasni ndaariɗe. Ina dimmba hoore ko juuti. O wi, "Min kam, ko njiyatmi ɗo ko, ndaw ko hawni. Maayɗo ina wurti. Ngu mbeelu ngu njiyatmi ɗo ina naata galle de ko Suleymaani Buulo." Kummba haawaa no feewi, wi, "Mbiɗa sikki wonaa ɗo e leydi he ngonnoɗaa." Saasi wi, "Ko ɗo ngonnoomi. Mi nanii joolugol laana maɓɓe ka. Kono mo njiimi ɗo o ko Suleymaani." Kummba wi, "Saasi, tinno emin mooli Allah, woto bonnu ɓerɗe amen e meeɗen. Ƴeewanam ko naamnimaami ko." Saasi wi, "Muñu, jooni laaɓa." O haɓɓiti bata makko, o yaltini ceede, o weddi ɗe, o wi, "O mbone dari." Kummba wi, "Saasi, ngonɗaa koye ƴirtude ɓerɗe amen." Saasi wi, "Ko ceede kaali, wonaa min. O ari, ɗum mbono dari. Mbiɗa anndi a gonɗinta ko kaalmi ko, kono muñu. Jooni njiiraa gite ma. Addanam ndiyam." Kummba addi ndiyam, o fulle majjam lekki, o noddi ɗoon entaaɗo yo jiime ndiyam he. Ko yii fof yo haalan mo. Cukalel ngel yuurni tan wulli, "Kaw, e nan dari ndiyam he." Saasi wi, "Mi wondi. So yontini o naataani galle o, mi harmini timmal fof e aduna." Kummba yehi haalnoyi neene mum ko Saasi wi e timgal mum ko. Yumma wi, "Min dey mi hoyɗi e jamma beɗɗo, Suleymaanam ina arti ɗo, mbiɗa jaɓɓoo ɗum." O ɓenni kadi o haalnoyi bamma ko Saasi haali. Buulo jiiwi seeɗa, ɓamti hoore, wi, "Ko njaami lugge caafaali ko, kaw ma Suleymaani Jaaƴe haalni kam wonde ma Suleymaanam artu sibu mbo wuuri. Kono ko ɓuri moƴƴude ko ɗiɗo haalulaaji cuuɗe haa tabita." Kamɓe yimɓe galle o, ɓe kawri e suuɗde ko haalate ko. Jamma dewɗo heno, yimɓe ina kirto tan haa ɓe nani piyanɗe ina pella wuro ina wiyee Ɓoggel. Piyanɗe ɗe keewi haa ɓurti. Ɓe cikki wuro ngo ko yenaango. Sagataaɓe kaɓɓi ko ina ɓura 100 pucci, ƴetti petelaaji mumen, njehi faaboyaade Ɓoggel. Ɓe njalta wuro ngo, ɓe kawri e pucci ina ngara. Ɓeen kabri ɓe wonde ko Suleymaani Buulo arti. Ɗo tan, ɓe fof nawdi piyanɗe gaayaani e weeyo. Ɓe njiilti pucci, eɓe ngara, eɓe pella, eɓe ngulla. Wuro ngo laawi. Ɓe cikki ko njanngu baame ari e maɓɓe. Ɓe ƴetti jamɗe e fetilaaji e gaawe e unuɗe. Nden pucci ɗi naatti wuro, ɓe mbii ko Suleymaani Buulo arti. Tawi gila nde piyanɗe ɗe keewi tan, Ceerno Hammadi laawi heɓoyi caggal wuro, daroyi woto joorngol sumorde keccol, sibu bone ficcallaaji. O woni toon, haw nani kuljinaali galle joom wuro, o moyti, o arti, o tawri Ceerno Alfa en. Ina ndadi haa tiiɗi, ina tami unuɗe, ina njejjiri hay lelnude ɗe, Allah e fayre. Suleymaani Buulo woni wuro Ɓoggel haa jamma feccondiri. O ɓenniɗi e jaɓɓotooɓe makko faade wuro makko. Ñaañooji buubaaji ina cawndii mo, haw naati e galle makko. O tawi yimɓe makko ina kesi. Hay gooto e rewɓe makko yaltaani suudu mum. Oon jamma Ceynel Buuɗi waali ɗaanaaki. Seteeji salminooɓe mbaali arde. Weltaare huɓtidini gure ɗe fof. Ceynel Buuɗi jooɗi lewru timmundi, juurotooɓe ina ngara ummorde jookli fof. Gaye jawɗi ina kirse, wammbaaɓe ina koɗa, naalankooɓe ina njima, ñaamɓe ina njetta, ina kuljina. Gulluɗo fof manta moƴƴere jinnaaɓe makko e muñal e ɗoftaare rewɓe makko. Jooni noon naaten koye garal laamɗo keso. Eɓe njooɗi e nder nde ɗo weltaare haa jeyngal laamu ari e maɓɓe, ina humpita ɓe wonde laamɗo ina immo e njillu e leydi he ngam yiɗude ɓiɓɓe leydi ndi, ƴellitaade e jidduuji maɓɓe, anndude ko ɓe poti walleede to bannge laamu. Joom wuro fof yo hollir ko wuro mum hatojini e walleede. Heddi gure fof ina keblanoo jaɓɓaade dulo laamɗo keso ngam weltinde mo e semmbinde mo e feññinande mo kala gilli e ɗoftaare laamu keso ngu. Jokkondire puɗɗi ina njiiloo hakkunde alɗuɓe e joomen gure, eɓe ndiisnotiro ko faati e no ɓe teddinirta laamɗo garoowo e wondiiɓe mum. Gooto fof ina heblanoo nde ɗo ñalaande kawral mawnde. Naalankooɓe e ñeeñɓe ina peewniroo ngam hollirde dokke mumen. Rewɓe ina mooroo, ina cinkoo, ina cuɗoo ngam hollirde ŋari e cuɗaari e ɓinngu moƴƴaagu. Gollooɓe laamu ngari peewnu nokku ɗo gure ɗe fof njogori hawrude ngam jaɓɓaade laamɗo. Koninkooɓe ngari njuɓɓina jaɓɓungal ngal e reende hoolaare renndo ngo. Ñande laamɗo arata nde, gure ɗe fof mooɓi ngayi. Wuro fof hokka nokku mum keeriiɗo. Jirlooji puɗɗi gila subaka. Dognirgal pucci waɗa, mbiruuji mbeeti e sippirji. Rewɓe ina mbaɗa faɗɗotiral. Naalankooɓe yimooɓe e amooɓe ina mbaɗa jiriiɗi e nder mooɓotiral he. Gooto fof ina darni fijirde mum, ina hollira dokke mum e naalankaagu haa laamɗo ari. Yimɓe laamu ina piilti ɗum. O jippinaa e nokku makko. Amiiru diiwaan o jaɓɓirii mo konngol belngol, manti mo, haali neɗɗaagu makko e ngoraagu makko e yiɗde mo leydi makko. Kaaloowo innde joomen gure haali, kaalanooɗo fof haali. Caggal ɗum, laamɗo haali, himmiri heen no yiɗiri feewnirde leydi ndi. Ndeen o joofti, ndeen o joofni, Barula mo fiikuuji pijirlooji o yettini laamɗo ɗaɓɓal naalankooɓe ɓe, wonde won ko ɓe njiɗi nannude mbo e jimɗi. Pijirlooji njokki, naalankooɓe e tannooɓe laamɗo jimɗi ina ngara, ina njima e yeeso makko. Jimɗo fof, yimɓe poɓɓa ngullana ɗum. So on ƴeeŋi kadi, goɗɗo ara. Haa ɓooyi tan, Ceerno Hammadi ronkiri nanngude hoore mum, ina saɓɓitoo tan, ina yiilo hoore. O watti woɗɗitaade seernaaɓe ɓe, o naatoyi e nder suhaaɓe. Ɓe nganndi ɗo rewi fof ko jogorɗo yimde. Ndeen ɓooyi tan, Hammadi wi seeɗa mum o, mate on ngalaa naalanke? Ɓe mbi min ngalaa. O wi ngacca noon mi hatti. Yah mi yettinano en laamɗo, mi addanano en arara yimooɓe ɓe. Ɓe njawi, mate aɗa waawi yimde? O wi ko min woni ndikiri joom moolo. Mi janngu tan ngoppumi jimɗi, kono ko min. Ɓe mbi ko mbiɗa ko, no ɗum foti jugde ɓe, hawde ɓe, ɓe ngonɗinaani ko haali ko. O wi jooni nganndon ko min woni ndikiri. O jaylini jeynoowo innde yimooɓe keedɗo e maɓɓe o. O wi ɗum haalan yimɓe ɓe ndikiri joom moolo ina yiɗi salminde laamɗo. Nden innde makko yeynaama, denndaangal arɓe tawtoreede jaɓɓungal ɓe ngummi ndari ina naamndotira. Mbele wiyanoo ko Ndikiri maayi? Hay gooto goongɗinaani ombo wuuri, sabu ombo ara e mooɓotiral he. Ɓe mbii maa taw ko goɗɗo noddiri innde makko. Nden Hammadi ronki nanngude hoore mum, yanti yimooɓe e mooɓotiral he, Ceerno Moodi laaɓi ina dokira Ceerno Alfa. Ayi ko kanngaaɗo ma o waɗi kadi. O coolo mooƴoowo ina suuɗi ɗo innde Ceerno am. Ɗo yi mooɓotiral fof maw yima. Ina bonna innde yimɓe. Ombo waɗi ko wannoo ñannden to Ceenel Buuti ina haale hay deƴƴa. O ara kadi o waɗa ɗe golle. Mi haalanii mo gila ndeen, wiyen mbeddo mo ladde ceertane makko saliɗa. Ayi ko waɗi jooni kadi. Aɗa waawi rondaade ɗee ɗoo gacce. Mi anndaa ko nangtoriɗaa e o kuɗaaɗo. Ellee won ko ɗaminɗaa e makko. Min dey mi tampii. Mi waawaa wondude o awaasi ina hoyna mi subaka fof. Hankadi mi waawaa muñande mo ko ɓuri ɗo. Ɗum ne mi suuɗataa mo, so wi kam jam waali tan, ko mi piyowo mo haw maaya. Alfa wi Ceerno Moodi dey hakkille ma. Holko mbaawmi e baaba muuɗum on ɗon? Aɗa anndi o gila jibinaa ko naalanke. Hay so janngi defte aduna ɗe fof, ɓernde makko suwaa tiiɗe diine, haa ko ina haɗa mo yimde. Sabu aɗa anndi no janngiri. Njuumɗen ko gila nde ngoppuɗen mo, o ari e mooɓotiral he. Kono gila njettiɗen ɗo, njiimi pijirlooji ɗi, nganndumi so amaani o yimat. Te alaa ko mbaawɗen heen, tawde o ari haw waɗi ko waɗatnoo. Jooni kay, ñaagoɗen Allah tan yo ɗum yumtu ɗo moƴƴi. Sabu so foɓɓanaama, o anndaa ɗo foti haaɗde. Ceerno Moodi wi, ɗum kay aɗa anndi yumta tan ko ɗo boni. Tawde aɗa rewni o faggorɗo gacce, aɗa sali firtude mum, kala ko waɗi ine welma no jamma juulde. Yimɓe ɓe ene keppa ko Ndikiri arata haa ɓe njiya ɗum, haw feeñi e nder yimɓe he. Joomen buubaaji ine cawndii mo, ine cerkira, ine njaada e jaɓɓal makko. Ombo daagoo, ombo fiili meetulol e daande. O ari haw darii e yeeso laamɗo e wondiiɓe mum. O salmini ɓe calmingol naalanke. O yecciti e yimɓe he, o salmini ɓe. O wi, "Ngaccanon mi hakke, sabu ko mi goppuɗo jimri e naalankaagu fof gila duuɓi paarumi e jaŋde. Jooni mi janngii, ko mi ceerno, mbiɗa waajoo e laawol Allah. Kono no weltaaram foti mawnude e ngal ɗo jaɓɓungal, e no yittam foti mawnude e laamɗo men moƴƴo ni, so ari o tawi kam e nokku ko ngonmi ceerno ko fof, alaa e sago wooda ko kaalmi." Yimɓe ɓe ina ngulla tan, ina pobba. Ceernaaɓe ɓe nani gulaali ɗi toowi, ɓe mbiya, "Ndikiri, Ndikiri." Ɓe keñi, ɓe naatti e nder yimɓe he, eɓe nduñoo faade nder, eɓe njonngo ngam ƴellitaade Hammadi e ƴeewde ko waɗi toon. Allah e kulol, gooto heen fof ina foofira doole, ina ŋunoo daaɗe, ina jannga aayeeje e dowuuji paaborɗi, saanga nde ngoƴa mawni. Eɓe cikka ko baɗɗo toon kadi bone keso. Hammadi dari, hucci he laamɗo, o wi, "Mi yiima e ɓerndam, aɗa dow lewru, aɗa arda e ndaygu e naange pinal, aɗa tami cottirɗe ina ɓamta leñol, kala yonta ina tambi e yiɗde ngara, gila maham e manna cuwaar. Aɗa jogii ganndal e semmbe kisal, pellitɗo mbo ɓuuɓol e mbooy sura. Mbiɗa yiima hannde e gori annduɓe, aɗa ardi laamu ina dawra ɓural, aɗa onngira majjere sawru pinal, aɗa onngira baasal sawru dañal. Ar lomba junngo e juuɗe amen, war ñeende e ganndal njillotiren. Sa noddi nootoɗaa poolgu arat, kala ɓerɗe ina ɗomɗani cewle kisal. Woto yeccitu bonɓe so ɓaaƴitiri. Ka garduɗo momtude gonɗi leñol ma, aan momtata gonɗam, hami welto." Nden Hammadi joofni jimɗi mum, suri e yeeso laamɗo. Kelle gulaali njaati. Yimɓe ɓe ina mbeddoo mo gude e kaalaaji e kufanaaji e misoraaji, ina kuljina, ina ɗaɓɓa yo ɓeydu. Laamɗo ummii to jooɗinoo to, ari totti mo junngo, fooɗi mo, joƴƴini mo e sara mum. Wi, "Ko aan woni Ndikiri Joom Molo. Jimɗi maa ɗi mbeli kam sanne. To ngonnoɗaa ɗiɗo duuɓi fof?" Hammadi fillini mbo no woppiri njimri, yehi janngoyde Lugge Cafaali to Ceerno Suleymaani Jaaƴe, haa waawi jaŋde, arti ina waajoo e laawol Allah. Laamɗo e penngal mum ina huli, eɓe nganndi ko ɗemngal ndikiri tokongal ngal liɓi laamu ngadangu ngu. Ko ɗum ni addani Dulo, laamɗo jooni o, foottaade jappere laamu, tawi meeɗaani hoyɗude ɗum. Aduna fof ina jooɗtorinoo Hammadi maayi ko ɓooyi haa bawɗi mum ndeƴƴi. Ɓe tinaani haw juhriɓe innde makko yeyneede e yimooɓe mooɓotiral he. Ko adii nde o yimata kadi, o darii, o yeyni ceernaagu makko e ruudaade mo aduna. Kono ɗum fof e waade noon, laamɗo heñorii sehlinaade mbo e hokkude mbo jawdi ndi o meeɗaani hoyɗude heɓde e aduna. O waddini mbo heen hoolaare, o semmbini mo e diine makko, o wiyi hitaande fof yo ar juuraade ɗum. Ɗum fof dey ko mbele omo hisa e ɗemngal ndikiri. Ndeen poolotiral jimɗe ngal timmi, laamu ngu wuurani jimɗi Hammadi ɗi ngam faggitaade mo. Yeyna o fooli, o heɓi dokkal jawdi keewndi sanne. Kono ina anndaa woni yimooɓe he ɓurɓe mo maandaade e welde jimɗi. Hammadi ina jooɗodii e laamɗo, ina miijoo maa taw ndi jawdi ko koyɗol. Holno finiranmi hannde tan ko mi baasɗo, mi ñalla ko mi galo, tawi mi wujjaani, mi fenaani. Seernaaɓe ina to nduñotira, ina ƴoŋoo e nder yimɓe ngam ƴeewde no Hammadi wadda. Ɓe nani yimɓe ɓe ina mbiya, ndikiri dey malaama, ndi jawdi o heɓi ɗo hannde, ma wuur heen haw maaya ndi gasaani. Goɗɗo wi ndi laamɗo hokki mo ndi ɓuri heewde laabi 10. Alfa yettiti e Ceerno Moodi, o wi, "Tafsir, a nani ko ɓe kaali ko?" Tafsir wi, "Min kay, ɗe aayeeje njanngumi ɗo hannde, mbiɗa anndunoo kala ko waawi waɗde ɗo hannde, ko jam tan wontata, sibu alaa aaya walla duwaaw mbo aɗa miijoo so wonaa taw mi jannganii mo ɗum ɗo. Mi woppaani jinne moƴƴo, mi woppaani maleyka so wonaa noddumi ɗum. Hay cefi mi janngii ɗo hannde. Mbiɗa anndi aan nene a deƴƴaani." Eɓe keppa ko Hammadi ɓiltotoo toon no dariiɓe noorngal, haw feeñi e nder yimɓe he, mbo moosira nofuru e nofuru. O ɓadii tan Tafsiru Moodi feri yimɓe, dogi jabboyii mo, ina haala tan, ina manto, ina manto, ina wiya, "Golli dey, kono minen ne min ngolli gaa no feewi. Innde ma yeyna tan, keɓɓiimi e aayeeje, mbiɗa sogga, mbiɗa ñaagono ma woni e poolotiral he. Mbiɗa moolono ma kunuɗe e gite bonɓe e bonnooɓe. Mbiɗa janngi ɗo aayeeje, kala ɗo ɗe njanngonoo ko duule yurmeende njippotoo ɗoon. Mi wondi so neɗɗo fewjiino leeftude mo walla foolde mo ɗo hannde, ko jamngel ƴiwonde moññanɗo ɗo hoore mum e yeeso yimɓe fof. Aɗa anndi kay, mi jaɓata hay gooto joofa ma, saka lorlu ma. Ɗoon ɗo emin nguuri, ko pittaali amen min coottir ma." Alfa ronki anndude fof ko haalata. O deƴƴi tan, ina ndaara mo, omo haala ko gasata. Ɓe ngoni ɗoon haa laamɗo hirndi, moɓondiral ngal sari. Ɓe kooti ceenel buuti. Eɓe njaka Hammadi ina waylita daɓɓe, o anndaa ko laamɗo fooɗata walla ko ceernaagu walla ko naalankaagu arti. Ko woni heen fof, Hammadi ina foti weltaade e faarnaade, sibu jawdi woni ngardi e makko laawol gootol, ɗo o sikkaano, o ɗaminaaki. Yimɓe fof e gure mumen ina ɓeydi yiɗde Ceerno Hammadi e haaweede no Joomiraaɗo wayliri ndu ɗo fittaandu, bewnondu, wuurnondu e belaaɗe mum, ina egga ummaade e yannge fewde e yannge. Fijirde famɗata, woɗɗata hawo ama nootitaade ɗum. Omo wakkili hoddu e moolo makko, omo yima jamma e ñalawma, o deƴƴata. Allah toowɗo o loori ɓernde makko e naalankaagu haa laaɓi, watti mo jiyaaɗo Allah, peewɗo peewnoowo fewde e diine Allah. Yimɓe fof kooti ina kaala haala makko. Sukaaɓe rewɓe worɓe ina njima jimɗi makko, mawɓe ina mbeyta beyti makko. Ɓe njejjitiri hay laamɗo jaɓɓeteeɗo e ko haalno fof. E ɗeen balɗe yeewtere alaa so wonaa Hammadi e jimɗi mum e ceernaagu mum. Ɓe nawi mo haa ɓe mbattii mbo e waliyaaɓe. Bonɗi makko fof njejjitaa fes. Heddii gure ina pooɗotira mo, gaskuɗo fof sogga addana mo. Gaweeje ina ngaddee, ina njoowee e yeeso makko. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.